assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yeɓiyankoɓe a yawpinal tv ko adi kala en puɗɗorima inde gueno tedduɗo towɗo mbo sénari wodani kisɗo kisnuɗo kisɗo kadi kisnowo mbo kisalana gaga muɗum tedduɗo teddini kala ko teddi towɗo towni kala ko towi mbo arsuke fitande ade woni e tamande mum kanko woni jiɗo waɗa kadi baɗow laato caggal yettude Allah ko julde e nulaɗo makko bajji amnata abdoullah jaame kisale makko timode annabaɓe kodɗo nulaɓe kodɗo ɓurɗo ɓurnaɗo windere goɗɗo kadi gila hay hunde wodani mo kala kadi ko wodi wodire ko sababude mum caggal ɗum jetten jinnaɓe meɗen ɗo sababu godagal men o aduna en jetti nene ne haadi mum sikki ala en duwanima baba e bawɗe mum caggal ɗum jetteten ko helifaɓe diine kamɓe aada tawi kadi ko sañdiantoɓe gotaɓe saliɓe yaware ɓe galda e tar leñol ngol kamɓe diine o sikki ala en calmini tawi kadi ko sagataɓe leñol ngol dariɓe lang ene tambi gawe tawi kadi ko yidde tajje ɓuggi macco gaw gam salade yaware sikki ala kala ɗo ɓiɗɗo pullo dariɗo darani leñol ngol woni en calmini ɗum en juurima ɗum kono kadi en calmini dendagal ardiyankoɓe pinal tv ɗo goni guila e wonɓe windere ha e wonɓe ɗo e nder leydi meɗen ha Mali nden noon en calmini dendagal bandiraɓe to sawtowol to ko banimon debbo kewɗo waɗande on yewtere meɗen pinal e gandal ɗo e pinal tv sikki ala kewi wiide e waɗi waɗi koko wowno wadde kadi en garti e yewtere meɗen ɗo e pinal tv tawi ko nde pinal e gandal kono kadi eɗen bismi goto e bandiraɓe worɓe tawi kadi ko jeeyaɓe bandiraɓe worɓe ɓe ganduɗa newstorɓe leñol ngol tawi ko daraniɗo leñol ngol mo ganduɗa darde mum famɗani e leñol ngol kadi so wiyama mani tan walla so tawi a yi a yawa makko a wiyata hawli o tawi saabi ɗum ko golle muɗum labtude e kiram muɗum e leñol ngol tawi ko on mo ganduɗa ko Hamadoune Dicko nden noon en bismimomo e yewtere meɗen pinal e gandal bisimilla maɗa nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe a yaw pinal tv ene kettima ene darma e o saaha. assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe omo hani mi yetti on mi yetti gollowo ɗo fou mi yetti ɗo Pulako woni fou piddu miɗe heebo Pulako Mali fou saabu joni hitande heyre ɗum woni golliroɓe kabaru Touba Kagal ɗen mbawi wiide hitande waylitima woɗɗi eɗen mbiya Allah wartiri jaam e deƴere leydi men ndi leñol men amin Allah jarama Hamadoune Dicko guura cella ko jiwti oɗo saaha min jiiɗi andude hol gonɗo Hamadoune Dicko holto jeeyɗa holto joɗiɗa hol gollal ma hol darde ma oɗo saaha to banggue Pulako bisimilla min Hamadoune Dicko miɗe jeeya Nokara laamu Douance donc les régions Mopti ka hannde ka Douance adu o région toon Nokara jeeyami woodi mi hoorejo jeunesse tabital Pulako naadu sukaɓe tabital Pulako Mali ɗum e hoorejo sukaɓe Pulako windere naadu jeunesse Pulako international hannde ka alhamdulillah mi médecin ɗum woni cawrowo yimɓe inchallah a jarama Hamadoune Dicko min calmitimama kadi min juurimama kadi Pulako kala salminima bisimilla ma ne gartante en hol darde Hamadoune Dicko e Pulako tanki ko kewɗen wiide ko ene wawi taw bandiraɓe miijo ɗo innitiɗa mbiɗa docteur Hamadoune Dicko tawi kadi ko médecin toppitiɗo ko fewte cellal saabu eɗen gandi ɗum weeɓani leñol ngol haqqillaji ne mbawi yarude no moƴƴi jaren ngal ɗon walla ngal ɗon gollal kono noon sikki ala en jarata ngal ɗon gollal jaraten koko fewti e Pulako ngu saabu darde ma e leñol ngol darde ma e Pulako ngu kono kadi bisimilla maɗa nde gartanta en hol darde maɗa e oɗo saaha hande mo gonɗen ha tengti to banggue Pulako ko woni hannde darde am ardade sukaɓe tabital Pulako Mali sukaɓe Pulako windere ko darde am ko hani ko haybude leñol ngol ɗemgal ngal yalla ngal wuura e fina tawa o yalla pati majja ɗum woni hono darde nde jaati saabu aɗa andi ɗemgal kam woni yonki leñol woɗi so ɗemgal ngal majji tan ko heddi ko fuu majjan saabu sa nanta haala fay saka haale banggue maɗa ika mette a yiiɗa faynande ka a wiyan ittanemi haalaji ɗi ko saabu a nantaka fay sa a pullo ɓi pullo sa a nanta fulfulde welatama ko ɗemgal ngal no hani haybede no hani daranede ɗum woni hono ko darde amen jaati fina tawa o e ɗemgal ngal ɗum ni woni hono komin kaɓanto joni hono jiruɗa kabaruji gori joni ni tiiɗalla godu ɗo no tiiɗi wiide a darnotto ɗemgal tan e fina tawa saabu so tawi yimɓe jaati goni warede woodi neɗɗo mo wuuray ka haalata watta fina tawa woodi hannden ko ɓuri daranede illa 2018 warde hannden ko hono mbatten fa jamɓe deƴere warta hono mbatten fa celen waɗede e egginede fa keɓen deeƴen gonen e gonkiji meɗen ɗum ni ɓuuri daranede woodi ɗemgal ngal du wawa yeɓede saabu ɗum ɓooyi wiya ko ɓooyi fuu wowete on tawa fuu sako boni e sako moƴƴi fuu ko wari fuu wawa ko wari wawi wowi wona noon fulɓe mbi ayat woodi ɗum ɓooyi ɗum wowa maddu hannde ka faysa ɗum bonde
woɗi yimɓe no kaani wartude e dow ndaara hono gatta fa jannga binda kaala ɗemngal muɓɓel ngal e waɗa fina tawaji ɗiɗo pati ɗi majja sabu sukaaɓe jibbinaaɓe hon 2012 en warde jooni fof sa taykima no e hono ɓe annda jaati ko woni fina tawa pulaako sabu enen en natti wadde ɗum illa tiiɗallo waɗe eɗen gonde tiiɗallaji woɗi ɗum fof ɗum hana yoppeede en kayban yalla jam e deeƴere no warta ka ɗemngal men ngal e fina tawa men o hana yeeɓede sanne a jarama Hamadou min beltima no fewi seydi Dicko guura cellade tawno gurdam ma ono jogui nafa ko wona ɗum ko en gartan se ƴeewi ka hoorejo jeunesse tabital ka hoorejo kadi e sukaɓe fulɓe walla tawi kadi ko windere fulɓe windere nden noon min beltima hen no fewi min namɗo hol hitande nde Hamadou Dicko waɗa hoorejo jeunesse tabital kono kadi hol hitande nde tawi kadi ko magal Mali kono kadi hol hitande nde Hamadou Dicko waɗa hoorejo sukaɓe fulɓe tawi kadi ko windere ko sukaɓe pulaku tabital pulaku Mali ɗo ko 21 avril hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɗum woni 21 avril 2018 ɗum hono ko ardinami ɗum woni bureau meɗen o woɗi ko ngal windere ngal ɗum ko joni hitande hesre ndeni saabu no hawra e 2 décembre 2022 woɗi ɗum ka joni ni woni ko waɗi joni hono ko ɗum andina yimɓe golleji mum no goduno less ko ɓooyi ka joni woni ko yaltina yimɓe fof andi tini ina woodi woodi nden tan mbawɗen ɓamde wiide ko nden waɗi a jarama Amadou Dicko an gardiɗo tabital pulagu jeunesse tabital pulagu woni sukaɓe tabital pulagu saabu so wiyama sukaɓe eɗen gandi ko sukaɓe goni rendo ko sukaɓe goni leydi ko sukaɓe goni aduna saabu ko kañumen ɓe mbi ko fulɓe mbi ko coɓoƴƴi e hande gonoyte jaale janggo sikki ala an foof e hardade hande sukaɓe fulɓe tawateɓe ɗo e nder leydi Mali walla mbiyen jeunesse tabital pulagu tuggude hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati yettade ñalawma hande eɗen yiiɗi andude e jubbande wawa kam haaldede kono hol jubbande tan teskinde nde bureau Hamadou Dicko gollani pulaku gasi sanne hono 2018 nde minen mi bureau o joƴƴinade bureau meɗen o joƴƴinade nden wonde caɗele ɗe keewi jaati sabu sa taykima tan 2018 nden waro hooreji ɗi puɗɗi mawnude sanne ɗum woni nantaka kobaka en hono fulɓe mbare uwe après caggal mum yiite woɗi saabu nde jottoɗe nde eɗen ko wonno hakkillo men hono gatten fa tawa cercle fou commune fou eɗen jogui bureau fa pulako o fou sengodura nangodura andodura mais en jooɗima tan fuɗɗi nantaga kobaka waɗi ɗum go'o fa ɓi pullo ngabba e weeyo hono RFI en haala wiya fulɓe mbara wiya militaire en mbari fulɓe saɓe jiita fa ministre de la défense nden ceerno Coulibaly jeeyaɗo boore douange min fof min leydi gotiri yalti wi ɗum fof ɗum pene fa ɗum wari ɗum tabiti woɗum gonga fa kanko e hoore makko o vérifié o wari wiwa ɗum gonga woɗi ɗum miɗa sikka jeunesse tabital pulaar ko kam waɗi ɗum go'o wala fa ɓi pullo suusa yalta haala wiya militaire en no goni warde ɗumani fulɓe uwa ɗum ɓen ko enen puɗɗi nden Boubé Maïga kan laami yimɓe ne andi ko woodi yimɓe fof no kulanno cadre ngaji kewɗi nden mbiyan pati inɗe muɓɓe yalta kono tabital yalti jeunesse tabital yalti tabital jeunesse tabital ko goto babba tan e ɓiɗɗo ɗum sertani ko jeunesse waɗi ko tabital waɗi ko tabital waɗi ko jeunesse waɗi récépissé o goto ɗireji ɗi o gooti so tabital fusama jeunesse fusama so jeunesse fusama tabital fusama ɗum sertani ni ko inna goto abba goto kewɓe ɗon du pamata ɗon cikka ina serti a faami caggal ɗum waɗi yecciti katin ko somene en wari waɗi ɗum do en darima nder darde men yiyama hen sanne fa wari ogosagu eɗen mbawi wiide liste fa inɗe yimɓe waraɓe barmuɓe duuɓi muɓɓe eɗoɓe jeeya ko enen jaltini no woni internet yimɓe fuu no andi no wawi hutorede no wawi naftorede kulogo en gaɗi yeru muɗum woɗi waru hooreji gaɗɗi fuu eɗen jokka eɗen pilo famde e andude so fulɓe naggama eɗen jokka eɗen pilo famde eɗen pilo andude fa yettadema bunti ɗum woni ko waɗi rawani nde ko enen jalti kaali enen jeunesse tabital fa Nations Unies holliti woɗum gonga ley rapport o inde meɗen no woni toon jeunesse tabital pulaako Mali woɗi nden do tubakuɓe France jalti mbi woɗum pene armée Mali yalti wi woɗum pene ka ɗum tabiti woɗum gonga woni no hollata eɗen dari e taykade ko gatteɗen e yaltinde e aybinde bonandaji gatteɗen fa yimɓe fuu anda woɗi ɗum waɗi ko nafata ko heewi e hono nangueteɓe uddeli kasuji en ɗum fuu eɗen kaala eɗen moya eɗen nafa saabu yimɓe organisation international ngaji ɗi
ko winda e weeyo ɗum woni Facebook en internet en ɗum ɓe jiyata de saɓe kutoro saɓe mbawa wallude yimɓe woɗi ɗum miɗo sikka ɗo e darake darde meɗen yiyama sanne fa ɓuuri haaɗi wala fa hewɓe ina mbiya ina cikka ɗum hecci fay waddude caɗele hakkude yimɓe par ce que sa taykima joni hono wirte tabital jeunesse tabital so wona yimɓe hakkillo keeɓi tan mbiya ina serti mbiya a tabital gollata fa e jeunesse tan gollata wona gonga jeunesse gollata fa e tabital tan gollata wona gonga golluɗo fou kañum ko Hussein Hassana gaddi fou inna muɓɓen ni keɓata inna funeɓe ni weltoto ɗum kam mbawɗen wiide mbiyata gamowo poɓɓo fou yimmu jomajo kañum wallata a yiide hay noon tan ɗum du worri ɗon de yimɓe ne kaani andude woɗi en keɓali wiide en gaɗan hono fijoji na ɗemgal ngal jangguine en na honɗo e banɗe saabu ñande fo aɗa jooɗi noddeɗa wiya yimɓe mbarama fay joni en jii ña ko waɗi militaire en jeyto mbari yimɓe uwama jiitama woɗi balɗe ɗiɗi tati nayyi joyi fou watta lewru ka a heɓay caɗele kaɗo jama fay miilade janggude saabu miilotoɗo warede ñande fou na warenede na honede ono fanɗi ko miiloto janggude na ko miiloto yaade fiya seredo na fiya mbaggu na hoddu ɗum en fuu no tiiɗi wadde hande saabu fay sa waɗi sa tinnaki o a ƴetteteɗo yimɓe fo yeddata no mbiya an yimɓe no mbare gade ono ɗo jaaɗo gaɗa fijireji ayi donc ɗum waɗi sa fina tawa o yeeba seeɗa ka en taykitima hande ɗo jottiɗen ɗo yoni yimɓe garta fay so tawi woto horeji no goodi yimɓe tampi hen aywa daña fina tawa o du pati yeggite fe saabu so yeggitama fou anduɓe ɓe no mbawi wellade ɓe anda ɓen gara laato hoɓɓe woɗi koɗe fina tawa mum ne wawa kati yerwinde wawa waltatinde kulle ɗe jarama mi beltima no fewi e Hammadou Dicko e ngol ɗo jaabugol patam lamigol kadi dendagal pulago ngu kala weltima jeunesse tabital pulago e gollal mum pawdingal gam fuɗɗadema an dawal maɗa laamu walla laamade tabital pulago ko fewte sukaɓe tigui arde kadi hawrude ɗeɗo caɗele e darade hen darde muɗum tinde eɗen gandi oɗo saaha ko ɓuuri hewde walla ɗeɗo caɗele foof batteɗe ha tengteɗe pulago o watte eɗen gandi ko heewi won toon ko ƴetta ene takka e fulɓe ha tengtiɗo fe wiide fulɓe ko kañum en goni jihadis en e ko nandi hen anne holno jiruɗa ɗum holko mbawɗa sifanade hen yimɓe ha yimɓeɓe certina holko woni pullo e holko woni jihadis ɗum en kaali fa en tampi ka en tampata ka en tampiɗe ka en tampata saabu so timma e fayde tampuɗa a jokka ko pullo sa wi pullo fo jihadis ɗum ko boofi masalan enen Mali ɗo hande ɗe jaa million ji 5 Mali fo million ji 9 sa fecci Mali pecce nayyi ko enen goni feccere wotere a faami eɗen mbawi wiide enen jaati ɓuuri leƴƴi ɗi fo hewde so enen fo en kawri en laata ko jihadis en Bamako ɗo jaati yimɓe joɗta ko wona haala faalirade ɗo wawa laatade ɗum ɗum kay goho joni sa holli mawɗo kammo wi yiya e celaɗo saabu o sali saabu kammo ka tiggitiɗo fo yiyan fay bumɗo jamma ne yiya koode a yiide fay dambi gaɗo pinkaɗo joni neɗɗo so dambi gama jamma ne tiggiti fo yiyan kammo o no Allah golliri woɗi eɗen andi jihadiyagal no warde jihadiyagal ko burdaɓe gaddi ɗo hoore on no heddi fa han wo iyade akali ina woodi fulɓe tawtuɗo ko wari fuu yimɓe fof naata eɗen jogui omoyɓe en jihadise eɗen jogui Keita en ko jihadise eɗen jogui Dicko en ko jihadise eɗen jogui Diallo eɗen jogui Bari eɗen jogui fuu siiji ɗi fuu eɗen jogui seɓɓe eɗen jogui haaɓe eɗen jogui bamaraɓe fuu ngo e jihadiyagal ngal sawa ɗum jihadiyagal mi anda saabu yoga mbiya terroriste yoga mbiya jihadiste yoga mbiya bandi yoga mbiya homme armé non identifié ɗum woni worɓe jomɓe malfa ɓe andaka woɗi gorko joom malfa mo anda kaka wona pullo caggal o anda kaka ko noon ɗum bindata neɗɗo sa wi o gorko o joom malfa o andaka fetel o jogui ka anda o homo woɗi wona pullo mo andaka wala leñol ayi woɗi ɗum no hani andede mais kamɓe ko ɓuuri fuu waddude caɗele le leñol men ngol fa wiye wo enen tan woni kanjum ko yaltoɓe no kaala ɗemgal men ngal soɓe gaɗi ko boni ɓe jaltan ko fulfulde ɓe kaalata bon sa hettineke neɗɗo no haala ɗemgal a wawi wi tan ɗemgal ngal ko jeeya toon ni jomum waɗi ɗum woɗi fulɓe du sa daari ley leyɗe men ɗe fuu na ley diwanuji men ɗi fuu ne wawi tawi a wana a ceɗɗo na a kaaɗo na a bamaranke mais fulɓe pinduɗo aɗa haala fulfulde aɗa andi finata muɓɓe aɗa yiɗ ɗumɓe aɗa dura aɗa waɗa foof pullode no fina ley woɓɓe rema tawa fay durata tawa no haala maɓɓe yoppa masalan joni waslu fulɓe goni toon kaɓe joppi fulfulde ɓe joppi durgo ka hande ɓe laatake ɗemgal ngal bamarankore fina tawa o bamarankore kaɓe fulɓe woɗi batte ɗemgal du tan watta neɗɗo si woɗi motti anduɗo motti fof hande ne andi wala toon leñol ngol haalta fulfulde eɗe andi haaɓe fa nantodura jaati
fulfulde kaldata sana joni ko baasi o wari saɓe natti wiide ɓe kalan bamarankoore e françire hakkude maɓɓe yoppude ɗemgal fulfulde sana ɗum kaaɗo e kaaɗo sana kalda fo fulfulde kaldata woɗi ɗemgal ngal yimɓe poti e maggal ɗemgal o forbano fay goto jeeya woɗi ko wiyete fulɓe tan woni jihadiste ko fenade yimɓe fuu na andi leƴƴi ɗi fuu ngo hen won iwoɓe Mauritanie won iwoɓe Sarawi won iwoɓe Libye won iwoɓe fay France fay tubakuɓe ngo e jihadiste afan jonne enen kokka darje muɗum saabu ɗengal men ngal ɓe kutorotto ɓe ƴoññi yimɓe meɗen ɓe paamali ina goni no haala ɗengal meɗen so diina mbiɗon diina alsilama ko mbiɗon arabu kañum ka waddira kaale arabu fa cewton son kaali arabu moye andi kalɗo arabu iyadde iyagaali min ka illa miɗa settino haala makko mi nanaymo haala tamasek heewaya fay somo haala arabu o haalata tawene Bamako ɗo o wonno o kananke kiɗɗo jaro doro o sélay jaati mi taƴori ɓurdani ka wawa ɗum kani so wowti wawa yadde mi taƴori sélay fay yarde doro ka fa hannden no heddi arabu haalata o diina haɓonto kam woni hoore Hammadou nde haali fuu wiyan kanko woni hoore muɗum woɗi Hammadou e hoore o jokkuɗo ko saabi wiye fulɓe mbiye tan no iyadde e Hammadou limton woduɓe ɓe mo wala ɓen joppon yimɓe fof ɓiɓɓe leydi so batte natuɓe fuu watta leñol fuu yimɓe seeɗa wawa ɓe gana responsable yimɓe ɓe gana heeƴaɓe yimɓe so tawi joni eɗe andi fulɓe ne jogui heeƴaɓe saabu hunde foof ko waɗi torra fugarɗe meɗen gandu to jeen tabital bon so tawi no tabital pulaw kan waɗi déclaration wi min natti diina jihadiste en minen min jihadiste en ɗum min kaɓonto so weeli on mbiyon fulɓe foof saabu nden ka keƴƴaɗo fulɓe foof on yalti wi kamɓen ko jihadiste mais on yalti wi gana neɗɗo mo anda fay ko woni e baɗo en jeeyi ɗum kina ko wi naati jihad yagal mbiyon on ka kañum haali woɗi fulɓe foof kañum hen fayi ɗum dara ɗum tangeke hannde Burkina ɗum tangeke Niger ɗum tangeke Côte d'Ivoire ɗum tangeke Benin Togo ɗum won nokkuji ɗe fuu ɗo fulɓe goni fuu ɗum daara yaade woɗi so enen en tinnaki enen fulɓe tan ɗum tiiɗa e men sanne saabu ko nandoyten de en nandan hono kurde en ɓe no goni Syrie no goni Iran e Irak hakkude ɗon ɓe goni frontiére ngaji ɗi ɓe gonga immiɗo fuu fiyanɓe fami na sana ɗum de en nanda hono palestinien immiɗo indo Israël en gari jooɗi dow leydi maɓɓe no konaɓe no mbara ɓe egginiɓe fa ɓe ngala ɗo ɓe goni araɓe de fuu joppi ɓe koye maɓɓe hannden heddiɓe walludeɓe tan o iranais en ɓe gana ɗumani gana araɓe ɓe tan keddi walludeɓe araɓe fuu joppidiɓe koye maɓɓe woodi enen fulɓeto so en tinnaki aɗa andi no wiye en ngalaɗo jeyɗen neɗɗo ɗo woni fuu wiyete koɗo alors que tawa ɗo joɗɗa waɗi duuɓi 100 duuɓi 600 wiye a jeeyaka toon homo wawi haalde ɗo jeyɗa woodi so en tinnaki fof ko jokki en ko ɗum tampinay en fay so ɗum timminta en latto tan egga hoɗaɓe enen kadi yiya fuu en tappaɓe en riwaɓe en honaɓe nde yiya fof ko boni fuu hooƴe watte dow men diina so gonga diina alislama en ka anduɗen ka en pinu tawɗen eɗen jiiɗi eɗen jokki kako woni joni ko wona yimɓe fuu goni hen wona yimɓe fuu kaaja ɗum wona yimɓe fuu andi ɗum ko heyɗino hunde ko heyɗi famminaki jokkaka tafam so ɗum heɓoyi sembe hatta jokkede ni mbawɗen wiide a jarama Amadou Dicko min beltima no fewi ngol ɗo jaabu batam lamol guura cellani tawno gurnamma ne jogui nafa en beltima no fewi namnoɗen joni caggal nde onon ha tengtiɓe ganduɗa hande saabu gardiɗo ko Allah ardini ɗum fay so tawi aɗa ɓuuri hay so tawi ɓe gardiɗa ɓe ɓuurma duuɓi sa ardima a laatike mawɗo guila e an hono ma en daraniɓe leñol ngol yaltuɓe ha tengte tabdal pulago mon wonɓe toon yaltude ɗumen wiya ɗumen laamu o wona minen fona fulɓe foof goni jihadiste en te minen min gana jihadiste en beele laamu o hettima on e kaɗon haala beele kadi wonde meɗon joddade e laamu o tan kalanɗon ɗum minen min gana ko kalaton ko sanne laamu en ɓe fuu no kalde illa nda ley laamu IBK ni ɗum janji IBK no haalde ministre muɗum no kalde communauté international no haalde a faami caggal muɗum bandaw wari haaldama caggal bandaw Assimi Goïta wari no yimɓe mum ñande fof ministre muɗum no kalde no jiide wala fuu mo anda wona woɓe andano woɓe caliɓe wajibi kina daña tappaɓe woɗi wajibi kina kamɓe ɓe jaara a yi fay directeur militaire de la justice militaire yaltino ɗo wino won tabital pulaku no gollide e jihadiste ka haalamano ɗo woɗi ɗum fuu ko yidde wiide tan kamɓe ɓe kolaki tabital ɓe jaara pullo fuu ɗo woni fuu ko wona cadre muɗum wona duro muɗum wona demo muɗum wona jagotoɗo muɗum wona debbo mum wona gorko mum fuu ɓe miila won hen saabu eɗen jiiya ɓe mbara rewɓe ɓe nanga rewɓe cukaloi ɓe mbara ɗum ɓe nanga ɗum ɓe fuu en jii wala fuu ko en jiyay si bonandaka fuu ɓe gaɗi fa ɗon hatta en jii fulɓe no kirse no kutte no gaɗe fo masalan joni a yiyan joni donsankoɓe ɓe garan ɓe cakke mobile ɓe jippina fulɓe ɓe kirsa ɗum ɓe mbara ɗum ɓe ananta laamu no haalan mais ñanden mobile gotel won cumaguel hedde songoto laamu mali haali fa waɗi décrété deuil national
sabu ɗum ka wona fulɓe so tawi no fulɓe tan mbarano toon ɓe kalataɓe kinnaɗa woɗi ɗum waddi caɗele laamu o ni woni daraki darde so darake on darde makko ɗum yettota ni fewi sabu sa daari les armé o ene en keewa woɗi joni hitande oɗon mbiya o gaɗa recruté les armé ɓe gatta fulɓe fa yona so ɓe gatti fulɓe fa yoni les armé o fof militaire ka yata wara ni neɗɗo ka sabu min mi taƴiri mi warata e militaire banda so o wara pullo batte o pullo ka pullo no wawi warede batte o bonɗo batte o baro ka pullo waratake batte o pullo ka ko en keewa e armé o ɗum waɗi ɗum les donseya ko odu laamu o waɗi donse 2016 ko ɓe gaɗi ko ɓe gaɗay ɗum donseya ko tawa yimɓe fuu naata so ɓe gaɗino noon ɗo fu don sanke warata pullo pullo warata don sanke mais ɓe gaɗi si goto tan ɓe kooƴi ɗum ɓe kokki ɗum malfe ɓe mbi jeye kayɓe leydi mo jiya kamɓe ɗum mbara fulɓe ndiyo ɗum en koyita nayyi muɓɓe rew muɓɓe guese muɓɓe ko ɗum woni ko wadde fulɓe ɗum mbi ɗum ka mbawa jabde hewɓe ɓami malfe wona batte dina no ɓami malfe ko ndena yonkiji muɓɓe saabu sa yi laamma kanɗo haybudema o ko warete to gonɗa toon mo joddiɗa o hokka malfa warete an pullo sa tigui sawru ɓoldu wa a jihadis fay hey nguruma tan so nguru kippiɗoma o batte o pullo tan wa a jihadis hono gatta a daran to ndennoɗa sa doggi le ladde jahata le ladde to jihadis en goni toon a walda e laam a walda e donso jihadis en goni to cuutoɗa toon nden ɗo ɓamɗa malfa daroɗa ɗum darni hewɓe fa ndena koye muɓɓen fa ndena rewɓe muɓɓen fa ndena galleji muɓɓen leyɗi muɓɓen dabaji muɓɓen a faami woɗi laam o kay jaɓay no wiya wayi miɗen andi ka ko gollirta ko neɗɗo golle mum darate wona haala mum so mi wima mi jaaɓi wayi fulɓe fof gana jihadiste en a yeeyi a nanggui fulɓe a wari ɗum en jii fulɓe ɓe duuɓi 96 mbarama en jiiɓe temedere mbarama en jii fulɓe pullo nanggue fay ñanden tan vidéo muɗum koyngal mum yowe dow ga almami kurɗo almami dankusa wiya kina haala kina wiya kañum ko wona mawɗo mo koyngal mum yowa dow gueni mum wona yettiraka fay yama fay haala ko anniyaki haalde ɓe filmidu ɓe joppi e réseau sociaux yimɓe jii ɗum ka kamɓe gaɗino ko an filmide so yaltini ka a wawi wiide tabital haali woɗi ɗum ɓiɓe jogui ɗum pullo fuu moɓe jii ɓe koolaki ɓe nanguiri ɗum ko boni ɗum ka ɗum woni fay bamako ɗo ɓe koolaki fulɓe wona haala li ladde ka pullo li ladde ka nde ɓe jii ɗum fuu so heeɓi masla nde udda kaso so wona ɗum du ware gaska wase watte timmi ubbe eyyi a jarama Hamadoune Dicko en beltima no fewi guura cella fulɓe ne kewi wiide mbaremo wonko haali kono mbaremo wonko miiji mboɗo sikki ɗum ɗon ne wonti jaw wona ɗum ko a jarama an joni e yiyande ma walla e wasiya maɗa ko fewte ɗeɗo caɗele hande ɗe gonɗen e dow mum an e yiyande ma ha tengti haali ɗo ko fewte fulɓe ngala e laamu saabu eɗen gandi kala ko ɓennuma sa dogui ene moƴƴa keftoɗa ɗum nde wonno ɓuuri bonde ko jooɗade wiya mi daɗama heftoɗa ko an e yiyande ma hol peeje ɗe fulɓe poti wadde ha keeƴa e nder laamu o hol walla hol ewnago ewnotoɗaɓe ha tengti to banggue jangde e ko nandi hen beele ɗeɗo caɗele pawaɗe e mabɓe e duuɓi garoyoji eɗi mbawa iwde taw wona miɗe yoftigu wonde kaari waɗino kam ni miɗe watto ɗum ni e ko nandi hen an hol yiyandema min ko jiimi pulako o ko hani wadde a yi enen pulako eɗen jeebi sanne ko wari fuu en ndoman tafon en koolaki ko jiiɗen fo en mbiyan ɗum wala faa ɗum jiyomen nafa majjum so mbiya en garan naaten tawa diwi saabu nde natɗa katin ɗum heddaraki barke so a daari nde l'école o warno ɗum woni tubakuɓe ne garno pullo so nannama école babbi ko yan sonna ngaari na hokka laamu kumandaw fa ɓiyum yalta mais sakiti hannde eɗen jaati jiiɗi janngude mais jande heddaki barke saabu fay place no tiiɗa a janngan tiloɗa wala golle a faami bon ko wari fuu caggal ketteten fay jande fulfulde nde hannde na han taw pullo fuu no wawi windude jangga mais fay ɗum les temedere fa tawan ɗiɗon na goto woni jannguɗo fulfulde fay les jannguɓe français ɓe goni ɗum tiiɗa ɗum eno mbawi wakkati goto tan paama alkule fulfulde ɗe tawa kutoroɗe mais jomum wiya minen min janggay ɗum tawane ɗum yettaki fay heure ngaji 16 ɗum woni les balɗe 6 ñande faɗeɓe heure uji ɗiɗi a wawan janngude e windude sa jannguɗo français woɗi yeɓade nde no mawni e meɗen tinnoɗen cellen yeɓade saabu neɗɗo fuu jeebotoɗo fuu yan caggal ko wari fuu tawdeɗa e muɗum fa anda sa tawi wooɗa joppa sano woɗi jokka ko a anda ta a felu ɗum saabu ko wiya sa sarima ko anda tan a woofan a miilide kalɗa a fena woɗi naatu jiya sa tawi no woɗi jokka so wooɗa joppa a andi ɗum ko woni ka armé o tinnoɗen naaten armé saabu en jii armé kan hoyta laamu kan renata yimɓe kan warata yimɓe caggal Allah nawana woɗi so en goye armé o fuu so laamu kaaje ɗe mbawi wadde coup d'état honno ɓe gaɗirta noon bara nani pullo militaire waɗi coup d'état watta saabu wala seɗen kewnoto enen so en cawtino woyri ni goto men wawi hoyde pouvoir on waɗano weli ɗon mais tinnoɗen naate armé o tinnoɗen janggen
tubakure nde janggen fulfulde nde janggen qur'an o fuu pati joppen andal ko tewtete ko filete so en jangi fuu en keɓan itten wiya fadde ma felde nimre huɓɓu buusina huɓɓu doccal leggal gadda lumiére jayri ɗum ɓuurima jooɗade aɗa huuɗa nimre so a huɓɓiya fay so torsima tan torsiɗa tan yaynan woɗi tinoɗen jangge ɗum woni guite jande woni guite wona hono yiide pati fergo fam ɗum kan en tinnade tinnoɗen du kawren ko woni kawren o de wiya ka yimɓe fuu jiɗodura wona wajibi mais tinnoɗen ko nafate en fuu ko kawtuɗen ko ɗum ka fuu tawde ɗe so warti ko en kawta ko ɗum hen fuu hinno haaju mais so warti leñol ngol fonda fuu ɗemgal ngal fuu en fuu eɗen kaani tawdede saabu ɗum ko wiya yidde hoore mum wona wañande goɗɗo e daranade leñol mum ndu o jiyade yidde suudu bamum ko jiyade woɗi seeɗa ene kaɓano jiyade fuu eɗen kaani haɓanade leñol men ngol ɗemgal men ngal tinnoɗen du wondiɓe meɗen ɓe anden no gondirte e maɓɓe so yiɗni hoorema jaam fo jiɗna goɗɗo jaam gondiɗoma so bone heeɓimo fo bone makko tangete so jaam heeɓimo jaam makko tangete woɗi pati jiɗenen woɓɓe ko boni pati hono ko jiɗanen koye men ko woɗi fo jiɗenen bande men noon kanɗen wadde saabu wona no wawi tawe eɗen torra men no wawi tawede en mboɗano nawana eɗen jiiya immiɗo fo enen tappata eɗen kani dartade ko saabide enen ka enen tan tappete ko saabi enen tan gatte so en andi ɗum fo en daran dabere muɗum so tawi enen tooñi darten dabere so tawi en toñaɓe darten dabere mais pati pelen woɓɓe tan dude wiya sa ƴewtake hoorema fo nen ƴewtotoɗa goɗɗo waɗema saabu felde goɗɗo ka ne yaafi tumude goɗɗo ne yaafi ka andude hoore mum e felde hoore mum no tiiɗi sanne ɗum goto jogui ko ɗum de ɗen kani waɗande ɗum hakkillo kay ben gondigal tawa pati toñoɗe hono aynogol ɗum woni durgol hande eɗen andi durgol hande no tiiɗi pamarel fu nde a waraka woɗi tinnoɗen durgol ngol daren bayliten enen do durgol men ngol nayi ɗi no keewi ɗi ngala nafa woɗi tinnoɗen hande no hunde fof ko waɗi moderne fof ko heyɗintina ko ɓe jogui systéme ngaji goɗɗi tawe nayi ɗi ɗi mbawi nafude en andi nayi sappo hande baylitaɗi ina ɓuuri nayi temedere nafa saabu nayi temedere fay hoggo mumen no tiiɗi fay haybude mumen tiiɗi fay yardu ɗum no tiiɗi mais nayi sappo tawa ɗi ɓiire liiti temedere na liiti temeɗiɗi ina ɓuuri nayi temedere ɗi ɓirtaki liiti nogay no yiya fo aɗa jokki ɗum en tan aɗa tampali ladde pamarel fuu nde julajo warayma na ɗumani malfa joom guesa felle dow mere batte nayima gaari banggue guesa muɗum naɓe gatta e ñamduji poson e guese mabɓe nayi mon ñaama mbata honɗo e bonde en joni waylitinde enen du jokken zamanu ndu sabu wayli fuu mbaylen celen tampere tan neɗɗo sono jogui jawdi hana tampude hande ɗum de ɗen kani waɗande ɗum hakkillo san jarama en beltima no fewi wura cellani tawno gurdam ma ko caɗele mere gurdam ma ko nafoore mere jarama haali e caɗele kadi e wasiyaji maɗa payodinɗi no fewi yo Allah yoɓ moƴƴere ko wona ɗum ko jarama Seydi Dicko guura cella haali ɗo ha tengti ɗeɗo caɗele hande e guuraɗe saabu pullo ɓurno sa yi dogani naate e laamu tan walla darti gandal ko jawdi mum daridi kono so wonti jawdi daridi ndi ene lorluma so rentaki ndine hoore muɗum darto sertude muɗum nde wonno so kala to aduna waylori sa waylaki tan jogoto caɗele Hammadou Dicko an mo ganduɗa ko gardiɗo o fewti e hande jeunesse tabital Pulago hol oɗo saaha gonaɗo caɗele tanki gardiɗo ha tengti to banggue Pulago ha tengti to banggue leñol saabu neɗɗo gardiɗo eɗen gandi won caɗele ɗe yiyata won caɗele ɗe teskato ha tengti e banggue gardiɓe e yimɓeɓe gardiɓe e ko nandi hen hol wasiya kadi mo mbawɗa wasiyadeɓe holko mbiyataɓe ok caɗele Pulago sa daari no way hono en kaali ko heewi mais ko ɓuurmi taykade hono ardogol Pulago ko ɓuuri hewde fou saaɓe ardinima fou nden ɓe joppete guina ɓe ardine saaɓe joppe alors que no hani ɓinguel adama sa ardiniguel fo daara no guel towira saabu kanguel woni kuulo maɗa saabu an ardiniguel an yayri sa yayri ka ardinikimo fo aɗa hani darade fo laato ardiɗo tabitinɗo saabu sa taykima hannden hono hoorejo ɓamen joni maslam hoorejo Abou Sow ka woni hoorejo tabital Pulago so million ji 5 fulɓe ɗi fo no jokkimo ene jayri ko golle président hulan moon sa yi hannden Mamoudou Dicko no hula ko jama so yi Haydara no hula ko jama sa yi Bouye no hula ko jama ko saabi Abou Sow ɓuraɓe fay hulede alors que kam no hani tawno ɓuuriɓe jama jaade hay enen sen arni neɗɗo fo nden puɗɗeten felde ɗo nden puɗɗeten taykade ayibeji mum fa ayibe nen ɗum jaltinen ɗum ko hani suuɗede ko jaltinten ley laylay renndo ɗum woni WhatsApp en hoore meɗen fo en nani no jenne no mbiye en ayibine
ñande ɓe ardinima fu nde ɓe puɗɗata filade famde hono gurduɗa hono goyruɗa ko saabi a heeɓi hono ɗo e ɓanndu en kulle ɗe nafata mo ardinɗa aɗa hani an jaati filade kokkama saabu sa o heɓinaki o wawata wallude wallahi jolbuɗo miilata ko sakko faama a faami woɗi ɗum no heewi e pulako a faami nde nanɗa ɗum fulɓe ko ɓuuri hewde nde jennuɗen neɗɗo fof a tawan kanko woni ɓurɗo ma o joom jawdi ma o joom gandal ma o ardiɗo sona ɗum laaliɗo men kay o kay en jennata ɗum ni laatiɓe ɓen ɓuuri yennede woɗi ɗum caɗele ina keewi e meɗen ɗe kanɗe ittude ngala gardiɗo kay ben teddinen ɓe ardiniɗen ɓe kay ben teddinen ɓe Allah ardini ɓe ɓinguel adama Allah ardinta ɗum ko fadde yimɓe ardindema ko Allah ardintuma Allah suɓete so yimɓe cuuɓe ko Allah hokkete so yimɓe anda jiya fuu ko Allah woɗi yimɓe no kaani waɗande ɗum hakkillo ko Allah waɗi pati caloɗa ɗum luttal noon ɗum no tampini en sanne tinno ɗen du ballen en gana walloɓe fay joni sen ɓami Pinal TV wo télé men ɗemgal men haalte no welino mais sa tawi kima yama tawa pullo wala garɗo waɗini on fay hunde ko welnata hakkillo yonkiji mon wala ko waɗi fa Pinal TV yaara yeeso ka en fof eɗen jiiɗi ɗemgal ngal du haale mais so eɗen jiiɗi kinama hemmen fo watta seeɗa seeɗa sponsor en oɗon kandi on hani taw fulɓe meɗen jogui bon opérateur économique en na commerçant e mawɓe tawno ballodira e moɗon ɓe ganden publicité ji taw ɓe balla on ko nafata on fa télé o yaara yeeso woɗi hunde fof ko keɓɗen eɗen jiiɗi en mbawana noon ni no enen ka eɗen jiiɗi ɓuural e mbawana ɓuural saabu ɓuural kinama hen fof watta yonki mum e jawdi mum sa aɗa yiiɗi hunde ɗemgal ma ka wona goɗɗo joni a wi joni fulfulde fa yirwa nde a windi projet a wi tubakuɓe gaɗa financé fa ɗengal ma yirwa non ɓe gayrata financé ɗengal ma kamɓe ko françire sa a wi no français tan ɓe gaɗa financé ayi mais so ɗemgal ma fof enen gattata jawdi fagad yirwa an yiɗi no ko an filoto an no haybata ɗemgal ngal e ardiɓe men ɓe e baale men ɗe fuu enen kaybata so en kaybay tan yahata yeeso eyyi a jarama Hammadou Dicko guura cellako juuti e nde tawno gurdam ma ene jogui nafa no fewi en beltima e ɗiɗo jaabuji kadi patamlami ɗi ganduɗa kadi ko baajotoɗi yo Allah yoɓ moƴƴere e sikki ala kadi en ɗaminano e ma nde wonno so tawi neɗɗo woni e gollal juuti e gollal ko juɗɗa hen ko foof gueɗɗe ɗiɗi foof tawete hen ayiyan caɗele ɗe ayiyan wodan kadi ɗo jiiɗa weltare nde ko ganduɗa hay so tawi caɗele ɗe mettinoma ha wiyeɗa yoppa weltare nde ne wawi addandema jogade coftal joni noon an e gonɗa yolde darde leñol ngol guila ardaki ha ko gardiniɗa hol weltare nde jiiɗa tan e pulago nde ganduɗa an ene softima hande weltare nde jiimi e pulako mbiɗa wawi wiide mi yii pulako o adunaru ndu fo yitodori ley caɗele ɗe hande so pullo Mali memama a tawan ɗo pullo woni adunaru fo ne andi ko woodi so pullo Guinée memama a tawan pullo fu ɗo woni ne andi ko woodi masalan tan ñande Alpha Condé itta laamu ɗo pullo woni adunaru ndu fo weltima woɗi no holla tan pulako ono daara yitodurde e nangodurde ɗum miɗa sewri ɗum sanne ka tinnoɗen ɗum laata ɗum tabita ɗum laato ɗum laato jaati jaati ko gonga noon so ɗum yalti miɗa andi leyɗi yogaji no goodi no tinni e fulfulde sanne joni ɓama masalan Guinée Conakry heɓe no mbiya pamata fulfulde maɓɓe ka min kam miɗa suuɓi fulfulde maɓɓe nde famatake nden dow fulfulde famete nde haaltake saabu kamɓe kay so a yeehi leydi maɓɓe tan a andi tan ko fulɓe jeeyi ko fulfulde haalete ko fulɓe goni toon so a yeehi dow Conakry capital mi yeeyi capital africaine ɗo fulfulde tan haalete sana Guinée Conakry mi yahi tawa kañum tan nanta ɗo jaltirinɗa fo a yiyan pullo ananan fulfulde golleji ɗiɗo fof kamɓe fa sukkade e wayejo kirsowo hutta diba puusu cottowo crédit dogginowo mobile fuu kamɓe kalis odu kamɓe jogui haala kaadu e kunɗe maɓɓe yaltata yimɓe mbawno e fuu selde haalde fulfulde ka fulfulde ɓe kalata alors que Conakry ko suuso en kamɓe gaɗi capital ngal ɗumani kamɓe joƴƴini ngal mais fulfulde haalte hannden toon leydi ndidu fuu noon worri e nder capital e yasin fuu noon worri kamɓe ka fulfulde nde ni ɓuuri gollirede toon nde ɓuuri haalede caggal muɗum sa yalti e sa yeehi Nouakchott illa aéroport a yiyan fulfulde no winde jaɓɓama ina weeli no seyono sa yeehi dow Nouakchott a yiyan fulɓe cadre en ley cuuɗi maɓɓe ɓe kalda fulfulde hakkude maɓɓe fulfulde Hassania odu no haale ka toon mbiɗa wawi wiide fota e Guinée Conakry saabu Guinée Conakry ka ko yimɓe fuu fulfulde kalata mbawɗa wiide ko mais toon a nanan fulfulde a yiyan ko welima ka gokka ina woodi woɓɓe ina goodi mais to Guinée hay ɗo jogi leƴƴi goɗɗi ɗi kalta ko fulfulde mbimami min kam mi yeehi Conakry fa gartum min kam ɗo a wiide mi nana e gokkani mi anda haalaji goɗɗi fayi jam wali no wiyete
ka fulfulde ka ɗum ka a nanan ni ɓe weeli e metti fof anan a faman ɗum fulfulde so a yiido anta inan pullo ɓe laabayi ɓe dawni ɓe gaɗi fof woɗi ɓe tinni kamɓe so a daari so a yeehi fayi Sénégal nde jiiɗa yimɓe ɗiɗon ko ɓuuri heewde ina kaala ley Dakar fof fulfulde tan fof ko ɓuuri heewde fof a tawan ɓe laginankoɓe ko fulɓe Guinée a tawan kamɓe cotta boutique aji honno e bonɗe ka a tawan fulfulde tan kamɓe koɓe kalta eɗen mbawi wiide so wona kamɓe yiyama fulfulde ne watan dow Dakar ko wolof ɓuuri haalede mo nanɗa fu ne wiya waw honno Bamako ni mo nanɗa fulɓe a yiyan hakkude mumen jooɗi no kaala bamarankoɓe woɗi ɗum no hani wattanede hakkille wiya ka pati mbawen haalaji goɗɗi wiya ka pati kaalen ka hakkude men ka tinnoɗen kaalen ɗemgal men ngal ley galleji men ɗi tinnoɗen kaalen ɗemgal men ngal a haldan e ɓi pullo wiya min ka wallay babam e innam fu no kaala fulfulde ka min mi nanta ɓe egintinaymi hoto ɗum neɗɗo wawi famde bamma ko pullo fulfulde haalta innama pullo fulfulde haalta an a wawa fulfulde homo hani felede woɗi ɗum hani haɓede woɗi jande nde ɗe andi Mauritanie ne waɗi avancé ɓe jangga fulfulde ɓe jangga ɗum fa wala fof koɓe jaltinayi mbawɗen wiide hannde defte kewɗe ɓe jaltini ɓe bindi Sénégal ɗum no jangga no janggina woɗi ɗum du fof ko wawi yettede ko wawi weltorede enen du tinnoɗen kiren ɗum gaɗen yerumo sabu hanen Mali eɗen andi Mali ko ɗo fulɓe mbatorto so a wiya pullo Mali tan fay goto lamdata koma yallah hon ina anda ko woni no wayi on so a wiya pullo Fouta na a wiya pullo Toro na pullo ɗumani so Guinée ɗo so a wi Sénégal yimɓe fof na andi ina ñaaƴira woɗi eɗen kaani teddinde koye men sabu so a yehi Nigéria na a yehi Cameroun a wiya pullo Mali fo yama jomum wiye mammum Mali iwi minen mamira amin machine a iwi hono ni e bande minen jaati machine amin iwi woɗi enen yimɓe fof no mbiya gamen ga iwide enen eɗen joppa ɗengal ngal waata eɗen joppa leñol ngol majja de soɓe garoyɓe tawi fay goto mabɓe heddaki gane ɓe anda yalla ɗo ɓe iwi a wari dartude suudu mo a tawi suudu mo fay goto heddaki haalde ɗemgal mo hulɓinaki wona a wirfot to iwɗa saabu an kaɗa andi to iwɗa toon ɓuuri laatade suudu mon dina to mamma iwi to woɗi ɗum hani waɗinede hakkille eɗen kaani janngude fulfulde ɓi pullo fof hana wiiden wawa windude fulfulde anda alkule ɗe wawa janngude hana ɗum kay ɓi pullo fof ne hani wattude ɗe hakkille muɗum tawa fulfulde nde hakkude men ɗum bindeten ɗum jangeten ɗum kaleten muɗa ta waw français so a wawi français fay hunde bonnantama a waɗan débrouillé ka fulfulde ka neɗɗo hana wiide mi pullo mi wawa fulfulde mi janggata mi windata fulfulde tiiɗa du ɗum min kam mbawmi wiide ɗum woni hono seyo mo joguimi e ko jinmi ɓeyde fa ham jarama a weltanama no fewi dikko guura cellani tawno gurdam ma ko nafoore mere en beltima no fewi yen en gartan ko fewti e hande o a tanki gardiɗo jeunesse tabital kono kadi a tanki gardiɗo ko fewti e sukaɓe pulagu tawi kadi ko fedde pulagu nde ganduɗa wiyetede international fedde wiyetede pulagu wiyetede international a wi ko ardeɗa ɗum ɓooyani no fewi wawi taw koye darorde 2022 walla koye mayirde 2021 joni noon hol fandare saabu so wiyama international koko hubtidi firti ko fulɓe wonɓe e adunaru ndu foof hol fandare nde jogui ɗon ngolɗo gollal walla e ngal ɗo dental ngal ganduɗa kuptidingal taw ko fulɓe walla sukaɓe fulɓe e windere nde foof kala ɗo pullo woni saabu eɗen gandi no mbinoɗen adande ko sukaɓe goni nustorɓe leñol so tawi sukaɓe keeɓi rentude tawi kadi ko fedde nde ganduɗa wiyetede international gardinima pour joɗɗa ɗo min namdaki hol fadare nde jogui ɗon hen ene ɗasa kadi wadde ni seeɗa bisimilla ma gasi sanne sa wi sukaɓe foof na wi jokolɓe na wi surbayɓe ko hollata tan kamɓe goni hande e janggo ɓe gana janggo tan woɓe handen saabu ɓe gon jokolle ka wona handen a jokolle handen tawima an woni sembe woɗi handen e janggo an woni janggodu saabu janggo tan wa mawɗo mawɗo ne waɗi keŋal janggo woni hewti janggo saabu kanka wellade tan heddani to woɗi ko sukaɓeɓe kani ronde gueɗe kewɗe fa taw sukaɓe waroɓe tawa iɓe andide ko ɗum waɗi sa minen ɗum min daari min mbi no hani windere nde sukaɓe fulɓe ɗo goni fof tawa no jogui yilirde bureau ɗo mbawi hawrude tawa no kawti hakkilloji andodira illa no pamɗi tawa saɓe laatake mawɓe janggoɓe fof ɓe jokkodiri saabu a yi le leñol ngol sa a taykima mawɓe ɓe no fanɗi kawral a yi baale keewi a yi peloje keewi a yi basiji keewi ɗum no holla ko ɓuuri hewde fof a tawan ɓe gana andodiruɓe sanne
ɓe gana gollidinɓe illa ɓe sukaɓe sen gollidi illa sukaɓe fo yama kolodiren andudiren tawa ko gaɗoɗen le manga ko fo eɗen andi homo kanɗe ardine eɗen kani hono kanɗe jogorade se andodiri en mbowdiri nafodiri fo yama jiiɗodiren illa eɗen paami ɗum ni woni ɗum tawta fa walla tabital pula ko windere saabu tabital pula ko windere no woodi ka sukaɓe pula ko windere walano woɗi ɗum no hana so mawɓe gon fof sukaɓe ne kani tawe ɗum min jiiɗi hiɓɓinde fa taw min ballodira e tabital pula ko windere e fulɓe ɗo goni fof taw min fof miɗen jokkodiri tawa janggo so Allah jaaɓi min fof miɗen andodiri miɗen mbawi nafude leñol ngol taw fulfulde nde nde fof sa daari eɗen certi seeɗa joni sa Guinée Conakry enen sen mbi sukaɓe faccugole duuɓi joyi won hen hitande won hen fuu won hen mais kamɓe sa mbi sukaɓe tan jomum laatake surbaji na kayeji kamɓe payi koɓe mbiyata ɗum pamare a yiide woɗi ɗum eɗen kaani tawa so eɗen kalda e maɓɓe eɗen jewtida fof en andoduran e andam hemɓe fof no kaldirta fulfulde nde fof nattoduran wowtodura mi hen fof anda caɗele bandum e anda hono watta fa wallodira e bandum woɗi ɗum en fof kina yimɓe jiida kalda sa anda komo hen fof ko yiiɗi e anda no watte fa ɗemgal ngal e fina tawa o fof renta laato goto ɗum woni hono fanare nde sana ɗum wala ko sendi ɗum eko mali sana ko mali ko mali tan wi tanto mais ko windere ko ɗo pullo woni duniyaru ndu fof no wawi tawede no wawi tawdede yalla iɗum yirwa iɗum yaaja ɗum tan woni hakkillo a jarama dikko paami no fewi e mbiyeten ko yo Allah sellino sembino accide on e nde ɗo darde kadi ɓamta dendagal leñol ngol kono kadi ɓamta on te wonno ɓamtowo leñol so tawi ɓamtima tan leñol ɓamtima ɓen beltima hen no fewi garaten joni koko fewti e oɗo saaha joni haali holko tabital jeunesse tabital golle oɗo saaha walla gila jooɗiɗa walla gardineɗa e yettade hannde a wawi simtande en e oɗo saaha hannde e hol fandare maɗa sa faami ko hol projet ma hannde o tanki heddade ha joni e ardade e tabital pulago walla jeunesse tabital pulago hol fandare ma mi ganniɗa oɗo saaha ha tengte nde ɗo hitande daride e hol projet ma min fandare hannde nde joguimi ko ɓuuri fof satde kam caggal masibaji torraji goɗɗi ɗi fa caggal faɗum timma ko ɓuurimi yidde hannden ko hawrinde yidde mi hono objectif anniya ami arande o min keɓa min jottino sabu so daari mandat men o timman ɗo e lebbi ɗiɗi tati mais bureau ngaji ley leyɗe ɗe ɗum woni ley gelle men région ngaji cercle uji ɗi no heewi ɗo jooɗaki min daran ley hen yalla miɗen joƴƴina ko heewi fof sabu ɗum wonno anniya ami arande mais ko wari caɗele ɗe naati ɗo ɗum heɓaka waɗede ko heewi waɗaka woodi ko waɗa seeɗa de mais wona ɗum woni anniyam ɗo e ɗo renouvellement bureau watta ɗo bureau waylitete tawa famɗi fof fay so bureau ngaji capantati ina gooda jooɗima keɓa ngara tawa kamɓe mbaylitetta sabu so a daari fof wona hono assemblée général hani joƴƴinde hoorejo pulaku mali ko hani tawa leydi gelle ɗe fof nelda keƴaɗo muɓɓen délégué e muɓɓen ɓe cuɓoto moɓe cuuɓi fof on woni hoorejo mais so tawi bamako tan hawritetta suuɓo ɓe to pay andana fuu no waɗi noon woɗi no hani ɗum waɗine hakkille fa tawa yimɓe fuu ngara poyra hande koye ɓurmi fuu yidde ni ɗo mandat o so hiɓɓi ɗum waɗe renouvelé so Allah muuyi min heddi gasi so Allah muuyi goɗɗo wari gasi ɓeydi gasude ni tan woni ɗum par ce que hunde adunaru pula kuka leñol ma ka a yaltata suudu baba ka retraite walano mayde tan woni retraite so a wala to tan tawa wonɗo gonɗa so a yaltido hattama wallude hattama gollude hattama tawdede jamɓe hokkudori mum e hakkilloji so a heddima ɓeydi moƴƴude ni tan foti ko wawi weeɗo eyi e nder gollal e nder miijo ma beele aɗa jogui en nani e nder jewte ma a haali hen ko fewte fina tawa a haali hen ko fewte jangde e fulfulde nde no fewi kadi eɗen gandi hannde tabital pulago ko kañum woni yummum baali foof woni bamum baali foof kadi so wiyama pulago tan hannde leyɗele ɗe foof aɗa to toɗɗede ko tabital pulago beele ene miijo ma walla e projet ji maɗa ko fewti e sembinde ha tengte ɗiɗo lebbiɗi keddoɗoɗa gam tongude ɗon guinol golle ko fewte jangde e fina tawa taw e yuɓɓine ɗo e nder Mali hayso hitande fo lawol gotol taw eɗen jooɗo ko fewti e paale e ko nandi hen taw ko fina tawa fulɓe tan hannde feññinte beele aɗa jogui on anniya beele kadi ɗemgal ngal aɗa jogui anniya eɓɓude ɗum taw hayso tawi an a heɓtani jottade so goɗɗo ari ede tawa ɗon oɗon nde ɗon juɓɓude sanne mbiyammi saabu sa taykima fayi hikka gomma min gaɗino bato cakitiɗo min kollino miɗen jinno wadde festival pulaku par ce que en mbayri wadde festival eɗen kaani kolle enen du koɓe mbiyata en ɗum wona ɗum tan gonɗe eɗen jogui ko tawɗen ko pinɗen ko tawɗen ko mbawɗen hollude saabu ɗum wayri hollede mais eɗen tawki leƴƴi keddiɗi ɗi hitande fof no gaɗa festival ngaji muɓɓen no kolla fina tawa muɓɓen enenne ko ɓuuri en fina tawa jaajuɗo
e belɗo yiide wala jaati mais en jeebima fano e hone en ngalani min gaɗi hen famin ɓami programme muɗum mais komin kolliti won yimɓe fu ɗum nanggay ɗum e hakkille hewɓe nanggay hakkille ayi min keɓay natorgal lobbal min deƴƴini tafa min wawa wiide yoppama ka sa a heɓay natorgal ngal no jiɗirɗa noon fo a yaran caggal seeɗa fa pati gadda caɗele saabu fa woɗani wayrete wona hono fa wadda basi so ɗum yalti hono kabaru ɗemgal ngal kay ɗum kay projet muɗum miɗe woni hakkille am ko saabi saabu min mi taykima hooreɓe ardiɓe pulaku ɓe fo ne fanɗi jangguɓe fulfulde ley hen min kam ɓami anniya ɓami neɗɗo wari walli kam jangini kam miɗa wawi windude miɗa wawi jangude ko ɗum miɗa wawi wiide ɗum kay hannden min kam mi woya e ɓen miɗa woni do hannden e windoɓe fulfulde hono winda somi yi hunde na miɗa waɗa communiqué miɗa windo e fulfulde mi nelda miɗa haalde e neɗɗo taw mi winda e fulfulde ɗum no holla saabu wiya saɗa wiya yimɓe gaɗa fo waɗu tafon so an fo a janggay a wawa wiide yimɓe jangga a faami woɗi ɗum ina woodi miɗa yiɗi du jangga tawa fulfulde min jangina famɗi fo duɗal kana woodi kaaƴiɗo fo kaajaɗo fo wara jangga ɗum kay miɗa yiɗi waɗa ɗo e ɗo manda an o hiɓɓata ma so tawi goɗɗo wari tawa projet muɗum no woodi jokka hen inchallah a jarama en beltima no fewi Doura Thiellane tawno gurdam ma ko nafoore mere yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal men ngal ɗo ko fewte cakkidal saabu eɗen gandi hojomaji ɗi nanguiri en juuɗe e no jaabuji ɗiɗo mbayi yuɓɓude sinno ko saago men ko ɗo tan hankkadinam kireten haaldude e bandiraɓeɓe saabu ko gueɗe ɗe ganduɗa belɗe nande eko nandi hen saabu so tawi jiɗɗo hunde e daraniɗo hunde ne haala aɗa andi o haalata ko andi e ko waɗi eko nandi hen wadde e oɗo saaha holno jiiruɗa leydi ndi ha tengte oɗo saaha jiɓru wonduɗo e leydi ndu holko mbiyata ɓiɓɓe leydi ndi e hol kadi ko mbiyata leñol ngol saabu eɗen gandi sa nani leñol taw ko leydi saabu leñol wuuri ko e leydi leƴƴi guuri ko e leydi wadde nden noon holko mbiyata ɓiɓɓe leydi ndi e konngol yeeso donc cakkitene ko mbiyam ɓiɓɓe leydi ɓe tinno ɓe galtira hakkilloji maɓɓe ɓe anda tan so gondiɗoma heɓay jaam honno mbirum ni a heɓata jaam ɓe anda tan ɓernde ittata dukkuru hakkille kan ittata dukkuru ɓe anda tan baasi kawaɗo ko baasi boraɗo mo a jaɓay wadde sinon sa waɗi baasi ka tan a hawata ma dayan ko mursuɗaka dayan ko colsuɗa mais sa a yi baasi a jaɓay wadde mo a daari on kaldi on pamri on kaɓay tan o hemmon fu gañi ɗum woni gañude woɗi ɓe anda tan yimɓe fu poto e leydi ndi so a nani pays fu pays nation ɗum ko hollata ko leƴƴi kawri ɗemle 13 goni ley Mali woɗi no holla fay goto jeeyaɗo en fo en potu anden wo en potu wo en kawtu so gaɗɗen sa yi joni sahay ka ɓorniɗa kana garɗi ko couleur ngaji certuɗi goodi so tawi no joni no rawdiri honnam ni wattay ko ɓawlide a yi garɗa mais ko ɓawli naati ko a yi ɓeydi moƴƴinde couleur o woɗi noon Allah waɗiri kulle ɗe ɓinguel adama e hoore mum no jogui ko ɓawli mum no jogui ko rawni no jogui fo woɗi ɗum en fo eɗen kani wadde hakkille ko kawtal men woni sembe men ɗum woni doole men anden tan jam pullo wo jam kaaɗo o jam bamaranke o jam ceeɗɗo torra pullo wo torra heddiɓe ɓe fo saabu enen kawti leydi enen kawti ɗum fou hakkude men guurɗen howden a hokkan kosam a hokke gawri a hokkan kosam a hokke lamɗam hande en warti se mbi ɗum wala gastama wajibi kina anden galtiren hakkilloji men ɗi joddoɗen honno tawruɗen noon kalden basi ka waɗama mayamadu ko ɓuuri ujunaji 3 neɗɗo maayi ko ɓuuri million ji 2 neɗɗo eggi winde muɗum woɗi ko bonata ka boni malien cuuɗo yaade fay nokku wala fay président meɗen hula yaade kida woɗi en jii kay torra koye torrani a président jama fo aɗa hula yaade leydi ma eyi yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV en beltanima Hammadou Dicko Doura Thiellane ko juutide tawno gurdam ma ko nafoore mere nden noon bisimilla maɗa hol konngol maɗa mbaynigo ngol mbaynortoɗa pulago ngu ko fewti e wasiya saabu yewtere men nde hankkadinnam nde naywi ko mbiyami fulɓe tan andude hoore ɓuuri andude goɗɗo an anden koye men kowoni anden koye men nde jiiɗen koye men janggen ɗengal men kaalen ngal tinnoɗe e fina tawa men ñaaƴiren ko gonɗen tawa en koynali woɓɓe so en gaɗi ɗum fo en cuuroto adunaru ko sutura ko teftete fay so tawi enen gaɗen hannen baasi goɗɗo o fay so tawi ɗen jogui doole makko e wadde baasi o ɗo yiya fo wiye pullo haɓete na pullo fiya na pullo egga no hani hersinade no hani yaguinade neɗɗo no hani daren hono gattane fa tawa enen ɓuuri keewal e Afrique o ɗemgal men ɓuuri yirwude e haalede e Afrique o enen ɓuuri jawdi e ngaalu e andal tawde eɗen gondi e heddiɓe ɓe
ɗum ɓuri welde diina tawa eɗen keewi eɗen joppi eɗen jeebi ɗengal men eɗen jeebi fina tawa men eɗen keewi baasi guereji fuu en haɓeteɓe eɗen kaani darande ɗum dabere fay so tawi en toñaɓe daare no ittirten ɗum saabu nde yiya fuu fay sukoma joni so a tawi kima ñande fuu nde o yalti fuu o wartan o kaɓaɗo na a fiimo mbiya aɗa heewi baasi tan ko saabi kanko nde o yalti fuu o kaɓaɗo fay so tawi kanko fiyata yimɓe woodi eɗen kaani dartade ɗon dartude ɗon fa gasa gartiren hakkilloji men daren ko nafata en ko wona ko torata en haare kam moƴƴa baasi moƴƴa mo jiiɗa fuu kori baasi fina wiyata ɗum eelata Allah du woodi en fay goto wiyata Allah wan baasi ñalla woodi eɗen kaani waɗande ɗo hakkillo darten jaam e deƴƴere kawren e leƴƴi keddiɗi ɗum noon wattata gurdam men wela Allah hokku en faam a jarama Ahmadou Dicko guura cella ko juuti yo Allah yoɓ moƴƴere kadi en beltima no fewi e yewtere meɗen pinal e gandal bisminoɗen ɗo ko bandiraɗo gorko tedduɗo Ahmadou Dicko mo ganduɗa ko docteur mo ganduɗa kadi ko jaaruɗo ko fewti e cellal on jarama ko yewtere meɗen pinal e gandal ene arno waɗande on bani moon debbo Oumou Hani Anne leɗɗo mum gonɗi an on jarama yo Allah hollu en yiide ñande wonde so jeeyɗo haaji